ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله وسلم عليه وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهداه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. أما بعد إخوة الإيمان السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ndon wala no hala kularani ala firto ji islam ngol bi firto arande woni larani hala kufran go Allah azza wa jal en bi ko tokkata may hande may do be biya ko wete arida tuttugo ida bol may hade de ko firta islam en bi ko wete ko firta islam an nifaq ko firta islam ali dabol kanyu beta an nifaq ko beta an nifaq munafika ko beta nafika ko do en bi go do wangina islam be khairu hama ko o nyukina ke fera ko be sharu hander mako en wi kanyido do de ko de hallune masin bay gone wonasti hade mana ha sharia wonasti adam gal gotal o do wurti be ngala himbe katam wonasti suudu me madam mo de didi wonasti o do suudu me tam o do suudu ma sema de me o wurti be damgal fere don o baare o wurti kanyum beta ne kam nifaq kanyun alabi ina munafiqina humul fasiqun nafiqin do kam be bete fasiqin bay go kam wurti sharia Allah azza wa jalla eno boy wi Allahu azza wa jalla wadi nafiqin do be buran e ferbe hallugo be sharru mabbe be yanga da pat kanyo Allah bi inal munafiqina fi darkil asfali minan nar be nafiqin do yande dangal be wonan hanu kure burnde le sugo burnde hallugo ha der jahannam Allah renen Allahu azza wa jalla bi fa inal munafiqina khadi'un Allah wa huwa khadi'un nafiqin do bay go be do esta Allah bay go estu go Allah do be holla julbe be mu'minin be holla julbe be do gondi ni ko julbe gondi ni be holla julbe kambe do be dedi islam may marasembe wona ha himbe wona banano allaydi amma hande be wona kanju wato be gono to be nyukki bo to be fesi bo ko watta fere enon non Allah wi khadi'un Allah wallazina amanu ma yakhda'una illa anfusahum wa ma yashurun fi qulubihim maradun fazadahumullahu marada wa lam azabun alimun bima kanu yakdhibun Allah kamedo be desta Allah be desta mu'minin be go mabbe dime mi yerdi islamu wondina ida tilim ka bana maka wala amma dume hanyu kudum bo wala ko woni ti islam wala ko woni bana mu'minin Allah wi be kugal mabbe maydo wala mo be sata se hore mabbe be anda bo be famata bay gone to godo salivi o yo ida islam do wala mo tori se hore mako ngam kan kontam mi yago nasa jahannam kan kontam mi yago duma der jahannam mu'minin be wani go bo be wonan hadir aljanna ne kadime ne kakanya Allah wala ko be sata ni sina ko mabbe tan be famata bani wadi be famata ngam fi qulubi marad wato nafika ko don hander derde mabbe fazadahumullahu marada Allah bo beddani be nafika ko go fahim be gone be sufti nafika ko ngoni halawal mabbe Allah beddana be nafika ko may nafika ko do nafika ko habe be nasa jahannam wal yaz billah Allah wala mazabun alimun bima kanu yakzibun hadu ne ma Allah beddana be nafika ko do nafika ko kala ko de kallude pat be wadan kala ko torata islam pat be wadan kala ko torata mu'mini pat be wadan kala ko deyti be aljanna pat be wadan kala ko nasita be yite pat be wadan kanyon Allah beddana be la bisharu wala mazabun alim hala khirabo yanga da nawka wodani be dede ko be dati be fewa da dum fewre fe ko mabbe be go be nudini Allah be dinde Allah kanyon jomu deftere bi ni fa don gebedidi ni fudi no timineno en timina hande nafika ko doje en bi ko nudinte ha bernde kanyon bata ni fagol akbar kanyon golbo deftere jomu deftere do hana firtoji islam do e wolwan kanyon nafika ko je buri mo wonugo do kanyon bi adamaji may o nyukkina ke fera ko je woni der bernde mako wangina islam ko baygo ko nudini be ko prononce ta hundugo mako fere bana masalan baygo go wari nasan islam o wi ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah mi seedi mi gondi ni wala de be go wasi Allah e mi seedi mi gondi annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam dum nulado Allah amma bernde mako bori me na ko gondi nay o jini Allah tati Allah ne be wona be temerre mallabu Allah may wala sam kanyun amma kanyu kam goddo nyukkinan amma dum maran alamaji ko hollata bani munafikiyo wa hadha an-naw bi bani ma de wurtinan non de do wurtinan goddo dina bil kulliya bay ko to goddo wanan do wurti islam eno non e wi ay ga jenginane wado bani ma do odon fi darakil asfali madha minan nar odon hanu ko buri lesugo hadume ayite e jamu deftere wadde kuje jeego ko watta bi adamajo to waddum do odon mari sifa nafika ko dume je buri monugo fewnugo ne laado sallallahu alaihi wasallam o fewna Allah malla bo fewna moy ni la sallallahu alaihi wasallam o biya ko annabi jibi do ka fewre ko wi pat mi jabi amma kaza ka fewre on mi jabay
o fewna annabi ko waddi pat malla bo fewna ɗume goɗɗum feere nder ko annabijo waddi malla bo en heɓi ɗiɗi o fewna Allah be annabijo o fewna ko annabijo waddi malla bo ko Allah waddi ha Qur'an o wiya ko Allah wi ha Qur'an ɗo ka pat mi jaɓi amma aya kaza ɗo ka mi jaɓay ɓe ko waɗi bo ngam science ko wiyata feere ko Qur'an wiyata feere donc min kam mi huusan science mi ɓurna dow ɗume dow Qur'an ngam ɓe mari laboratoire ji ɓe mari nini ɓe mari nini ɓe mari nini ɗo wona nder himɓe enen noon ɗita kana o fewnan bogdu rasul sallallahu alaihi wasallam o waña Allah may malla bo waña annabijo Muhammad sallallahu alaihi wasallam yimɓe feere wiɗa annabi sallallahu alaihi wasallam ɗo nder alamaji ko lata ɗume oɗo mari sifa ɗume nafika ko je ɓuri mo wonugo je ɓurtinta islam malla bo wañgoji yoga ko annabijo waddi na ko annabijo waddi pat o wañan na o kana fewni o ɓuri wañugo ha ɓerde non o ɗo waña yoga ko annabijo waddi kaza ɗo kam mi yiɗa masalan bana zakka ɗo annabijo waddi julde kam mi jaɓi amma zakka ɗo ka wallahi mi yiɗa ɗum sama nder ɓerde am to irim ɗo ɗon malla bo julɓe ɗo mari sembe julɓe go warti wala sembe ɓe jalama ɓe tampinama ɗo bo seynamo masin ɗo fu ɗo nder alamaji ɗume nifaq alkarahiyatul intisari dini rasul sallallahu alaihi wasallam o waña islama ɗo yaha yeeso fattude julurde wala julurde ñiɓama sunamo leccimon yande issa goɗɗo feere o reddi be julurde ɗum taka nde ɓe yiɓi julurde ɗo ɓernde ma ko metti ha ɓursembe Allah fondi goɗɗo hayruji wari soodi ko bal yiɓi julurde o wi yande ɓe waɗi ɗume o palle ni mi eggan fattude tan Allah o diri nayi o yiɗa o nana sesinago o yiɗa o yiya himɓe janga o yiɗa o yiya himɓe juula o yiɗa o yiya julɗo ɗo be hunde bonde ɗo nder yimɓe banni fi qulubi marat wato ɓerɗe ñawɗe Allah ɓeddani ɓe ñawgo goɗɗo feere o yiɗa o yiya julɗo ko be mota mo egginga goɗɗo feere bo to yimɓe mota e machallah ɗo julɗo nder wayno alhamdulillah barka o yiya saare bonde banni mo yiɗi saare ɗo ɗum joni alhamdulillahi rabbil alamin barka ɗo khayru ɗo ɓerɗe ɗume laɓɗe ɓerɗe ñeroɗe bo ɗume yiɗan tan yiɗi julɓe khayru ko petel isan en mbi koye wolwiɗe on none ko wurtita goɗɗo ɗume islam nawu sani a nifagol amali nifa ko larani haala ɓeyata al amali baygo kuugal goɗɗon baygo ɗum kanjum ka kuuɗe ma kon ɗo ka ko nuɗɗinte ha ɓernde on ko nuɗɗinte ko waɗete ɗo bo ɗume kuugal on masalan to goɗɗo waɗi gotel nder sifaji garoji ɗo oɗum mari sifa ɗume nafikaku amma ɗume o hufray baygo masalan goɗɗo o fewan amma o andi fewre ɗume woɗay ɗo ka o yittiri Allah be ɗume ɓe fewgo mako ngam asi imana ko ɗon ha ɓernde mako oɗo nuɗɗini ko nuɗɗinte pat nifagol amali kanjum ka wurtinta goɗɗo islam amma kanjum fu ɗum danger ma pindije dow ɓi adamajo baygo sifaji may ɗo ɗi foti ɗi foɗana mo ha o yara mo ha sifa ɗume nifaq je ɓuri mawnugo may nden kam ɓi adamajo anda sifaji may ɗi fu ɗum ɗi hanayi oɗo wadda misal jamu deftere oɗo wadde misal o wi misaluji ko laren haala nifaqul itikadi masalan goɗɗo wiya min mi gonita ko annabijo yecci kaza be kaza kam ha ko laran nder islama ɗo o sufta kuje feere o wiya o sala jaɓugo masalan bana yigoni on ndiyam janaba ɗo wiya goɗɗo yiwan sey be ndiyam laɓɗam o yiwa ɓandu mako baɗo wiya kay min kam mi accepti goɗɗo to waɗi jima jotaka sey o yiwa amma ko yiwata be ndiyam mere non min kam be savon mi yiwata ko annabijo yiɗo kam kadi ɗo ka dikkata malli ɓe larti ɗum annabijo maye no mi lartirta min kam min gondini irin ko nandi e banni wato o laara nder kuje dina ɗo ni o yankira an yakra insanu shay'a mimma jaa bi rasul sallallahu alaihi wasallam goɗɗo waña de ko annabijo waddi hunde bo andani tabitinde bana julde masalan malla bo ɗume sumaye malla bo hijju malla bo zakka en wi tataɓol may ɗo to julɓe haɓa be tana julɓe to julɓe may jalama ɗo o seyora be majum wato an kane julɗo masibo tawi julɗo pat ɗume seynamo junta masalan yimɓe feere wangiama wiyama julɗo gonga ka ɗon ha duniya ɗo hande kana julɗo wala hande kan dikka tana julɗo kam wala julɗo goɗɗo gonga hakkude kam ta hude be julɗo kama julɗo ka goɗɗo mere o naala o fuɗɗita fi hayre julɗo ko ɗo e dala ɗo geddala no weddi konoyi oɗon nuɗɗini allahu azza wa jalla o nuɗɗi dalngal o nuɗɗini kala ko nuɗɗinte pat o ɓuran mo nuɗɗine ɗum kam enen noon to wodi hunde feere bo masalan to julɓe go wallaka konugo ɗo bo ɗume to yimɓe julɓe goo to ɓeɗo go jaalaɓe bo ɗum mettamo ɗo ɗon hollata nifaq al itikadi
didabol may misalu de nifaqul amali do kam en bi anayda al insanu bi shay'in wa fi niyyati adamul wafa'i bi hadha al wadi godo o hokka godo maw'id rendez-vous o fixe rendez-vous be hore mako amma daga godo fixa may do o mari anniya o hibbinta al kawol men do be yata dume o mari sifa dume nafika wato daga o masa godo wiyama subhanallah do kato en ngol ka gedde may burna pado yedde Allah be may idim bana bangle do goddo wara wiyama o wiyama 17h malla bo 16h daga o do wada do andi 16h do kananon 17h on himbe bilkien duda sunen umma dawa yetta ton daga dume erje do wadi may o yetta ton tawa dume ko be taski wala iri madu mi kata yam jura hajata kawati ko be yoni am bali mama mi falata ngam yake fere ko goddo goto wala mi dele damugal tawi am ha wuro do julbe on bo mi do hotan fotti be goddo fere noy mi noy ala wota mi mo mi kay na andi rendez-vous africain kana juldo ka rendez-vous africain to africain mana o juldo kan kwani kadi mo wanda dum geddal amma to goddo rendez africain ma o juldo kana o andi Allah harmini dume goddo fewa kam kono aside goddo vindal be andi dum fewre be fon kambe kapat be andi fewre mo sunojo ko wayiro am do ko yaabi de yeyton yoni wada tami moto min kam mi hoti o yam kay ta kam so mo do der gotel nora do kapan ngami nyama nyiri tan mi ala jido ay idim do islam ay da goddo daga yake hokkata goddo wabi am mi waran kazaro do ka seto empêchement fere wadi to goddo do mari anniya daga hokkata mo ilmay o respectata o mari sifana afika ko wato o yejjiri Allah be may enen non bi adamajo wolwana himbe o fewa ha wolde mako wato o bedda manda be yata do o fufana dum urdi wato goddo fere hamen buna pat ha wolde wela do be dal sete be fewi na wolde na goddo wolwana de ko nafata tan to wolwana nafata na wala haji wolugo o wolwana himbe o fewa be o bedda kujeji fere en wi ha few golo bi adamajo futi hosugo fewre goddo yara to fodo der mari sifa dume nafika enen non o hole do hunde an yinande tata bol maydo be hola mo do hunde kaza be hokka mo amana be aynina mo wala o zamba amana ko may amana may ha cede amana may ha andal amana may ha ko dum jota masala bay goni be o si goddon imam dokki mo jurute nander amana ko holle be dina jurute mako kona nabanina o handita waraw be jula ba mako to waray do dum o zambi amana hatan je mo jurute kana na wala dala tan mari bani be jurute na andal ko wala ne ka amana jima mallabo go doka masiga azamba mallabo en filda azamba konande banne ne ka annabi sallallahu alaihi wasallam ayatul munafiq salas iza haddasa kaza wa iza wada akhlaf wa iza tumina khan annabi sallallahu alaihi wasallam ayana fiki jodo dum kuje tati to wolwi o fewa ha wolde mako to ini bodi me o luta ino tiral mako e to hola ma bodi me o zamba hade de ko be holi mo do majum ne ka to goddo mari sifaji ni fagol amali en widu me kanyu kadum gedde gote nder may to rabi adamajo dum o mari sifade me nafika ko banda man to di patti hawri kam jomu deftere lolo waddi mawdu fere be sendiri nifaq je buri mawnugo be nifaq je buri famdugo an nifaqul akbar mukhrij min amillah nifaq je buri mawnugo do wurtinan goddo dume islam kanju kam wa yuhbitul amal wala wonna kude goddo pat subhanallah to goddo o mari nifaqul itigadi kala kude mako pat e yirbude Allah jabata hijju mako Allah jabata zakka mako Allah jabata kala ko wadi pat ne kam do nawdume al akbar fil haqiqa wa nifaqul asghar kaymi wurtinta ko do dume dina ta godo kila ne bo respecté wuti islam na o yeddi Allah be may o geddo Allah be midana mo be geddal seto be utubi Allah ya famo an nifaqul akbar ko be tana nifaqul akbar dum tana ko contradiction je wonata ha bangudum bi adamajo be suudi dum mako hasuri mako wiya o sedi islam dum dabbodum hanyu ko godum men o sedi din islam bodum ha bangudu mako o ida islam ay so hanyu ko mako bodum men o ida islam ay so kay bodum ma sebe birude vodi hande bende bodum men o do suni ne kadi me sirri mako be bangudu mako yarata wato kugal mako yarata be ko nudini bernde mako ko wieta bernde be hunduko mako yarata be ko ni ande bernde mako kay beta dume nifaqul itikadi wa nifaqul asghar kan jibodi min contradiction ko ni sirri wal alaniya fil amal to ama ha ko nudinte do go hadume hakure to wolwi
o fewa amma hollata be o fewo to be holi mo hunde o zamba amma hollata be dime o zambajo sai to goddo nati nder dume nder sawma ko malla bo dume nder ngalum mako tan akaza o prometa on dume o respectata yota masala o nyamane goddo ay mo mi yoban ma do lewu o andi fakat o bata daga kebe don de ko nande yobane ne kadume to hani fagul akbar ma kanji dume sirri goddo be bangudo mu yarata ko habbeti ha bernde ko nudi ta bernde bado ha bernde do yarata be ko nyukki dume be ko ngi ayasi be ko nander bernde yarata e non goddo bo hakkude mako wol gol fana kugal konen to o hokki a goddo mawi do respectata rendez-vous respectata na dum kugalon to be holli hunde be hokki mo amana o zamba hakaza e non tata bol may nifaqul akbar la yazdur min mu'min nifaqul akbar wa mu'min jo kawla tata mala nifaqul akbar sam amma nifaqul asghar foti mu'min jo latta dime yande fere o fewa amma to fe ko hondo mako o ya walawlaw to tuba konan de banne annifaqul akbar fil ghalib la yatubu sahibu walau taba nifaqul akbar hako anda makapat mumadi nifaqul akbar tubata o tubata hatta ko tubi mayo jabe ko tubi mako do lura ma ha majum amma nifaqul asghar ta goddo no mi tubi mi acci fewre Allah jabana Allah jabata Allah jabat malla bo acci zamba mako malla bo acci wala mawi mako respectata ko nande banni ne kam nifaqul akbar ma pour na fal goddo may tubata may la be ke fira amma nifaqul asghar goddo may tuban jamu defterdo do wadda mawdu fere di montorra nifaq do bi adama jo goto be do ummato rejulbe nifaq umuman asarum khatiratun jiddan ala al-mujtama al-muslim nifaq may pat manga be pete pat dum dumari dume danger masin do moy do ummato rejulbe enon do goddo goto torra may torran goddo goto torran dume ummato rende fu mare sawa on fotan itikad may je amali ko itikad pat fotan pat mari torra da goddo na de woni pat afwan to afewi goddo yahina ay do to afewi mo go kanko bo o yaran fewre go yeso na ya torri mona mo sababu anon o sa fewre go yara yeso ne kadume nifaq itikad be amali pat mari torraji masin do der bateji may arande may kam to goddo mari fagol itikadi ko habbe tagal ne khurujul insani min al-islam to goddo mari sifa may o wurti dume islam en non bo hadu ne mana ko jullo e hala ta bona sallume jahannam en non bo dume yangade ma ko burata satugo wala mo langita idim ko nande bane galawi inal munafiqina fi darkil asfali min an-nar walam tajid lahum nasira allawi nafiqina kam wala tahaba wal urdungal hallugo jahannam alla reno en bo alla mawi wala tajid lahum nasir ahibata be mu wallata be wala mu wallata be ala donc be no der yangare katimata ida bol may ani zubi al insan mutasiman bi aswa sifat bi adama jiro o warta o sifora ma be sifati je buri hallugo o do mar sifati me nafikin in kana filu min jinsi nifaqi amali ban bino go sifaji tati yen bino go to wolwi o fewa to alkidama uluto tabe alkawaji alkotiri be himbe ene no boto kibe promesse bodime uluta ko nande bane ngadme de kam margo ma ko sifa maydo ne kam ha islam ko do mar sifa nafiken do tahimu kany fudu masibon amma firsta dume imana kuma ko amma kany medo futi doga kany mari yara mo ha wurtina modume islam ene non tata ko may intisharu adawati wal baghdha bayna afrad al mujtama ummatore wore ataw himbe do honno tiri do wanyotiri ataw goddo ferro o do wani goddo non na ko hawri be na jawdi hawri be na ko dal nano miida wayne do bana miida mayugo daga to goddo imam miida mayugo andutu kam ko lawol bonnori mo ngam annabi sallallahu alaihi wasallam goddo yidi ma Allah wi aydi fottugo be ma yidi fottugo ma to ida fottugo ma wala di fottugo ma o wi'a ma miida wayne bana dime miida mayugo ko wadi ma o zambi mana dimi o tonyiri ma miida mo tan irin banni ayita kay julbe watti do wanyo tirena goddo o wani o wanda ko wadi o wani goddo ganyada go bo anda ko wadi wayne wani mo mi anda ko wadi wayne do kay dayam mi anda ko wadi mo mi anda ko to yirmo ngena amma anda ko do wi anami nda ko do wi anami nda ko do wi anami ay masibo tay ma tawala yaki fere hatta dum wata ko le derrabe dum wata ko le gotol yaki fere kama dum tun dai ka funa dikana wala ko sukula ta goddo masin amma ne goddo burdo badi go ma on wi'a me ko honnete
na wala ko na gotti ngu hallugo derɗe ma idama ɓiɓɓe pay ma idama ɓiɓɓe kawai ma idama ɓikko gongo idama ko a waɗi ɓe ko ate fa attata to ɗo ɗum wasi bogo warta ɗum wañotiri saka ma to wañotiri go bo to nga yotira ɗum saka yimɓe bone ka ko mo yelana o sharu enen non ida mi sikati bainahum confiance bo wonata holotiral ɗume wonata yota yiɗi wargo wonani ata goɗɗo feere to a anndi o yiɗama ni a yiɗama nana useni da ko mo yeccima ɗo ka ta wayne ka nana ga ko waɗi wayne wallahi o yiɗayamo danayam hayru ko waɗi ndada ko waɗi ko a ɗo ka boɗɗum ɗo kañum kunu ɗon ha yimɓe kono subhanallah nga ko waɗi ni kam ɗume ngam to goɗɗo siforama sifaji nifaq itiqadi masibon nifaqul amali ɗum masibon enen noon to yimɓe ɗo mari sifa may ɗo daful mujtama yimɓe société musulman ɗo warta société wa tampunga jurumga ba en woni hande ɗo yimɓe tampa ɗum fuu moɗon wala ɗume mo waɗi sembe wayi gonoy an to a yi oɗo bana jota ka o riskan a soppamo kosɗe mo a yi dari pat a soppa kosɗe ɗi yimɓe pa warti jota ka ɗo desa desugo tan banni wato miiɗa ɓi wayne ɗo ka ɓamta hoore miiɗa bo wayne ɗo ka a kasajo miiɗa o bonini miiɗa an ko moy a yiɗa ɗum duniya ɗo pat feere ma to ɓaccitima ɗum ɗo a jirta duniya may ɗum daran banni may ɗo nden ka ɗume watta mujtama julɓe ɗo mujtama tampunga bana hannde jutta ka ko mo ɓurata anndugo hanjuga hannde enen ɗo nda wayne mbiya da goɗɗo tilim ɗo ha men gal andal on hisina malla bo en yiɗi goɗɗo feere ha men ɗo riskana malla bo yiɗi goɗɗo ha men ɗo ni o mara poste manga o heɓa kugal ni kanko bo ko suddetamo be iyal mako ɓe jur heɓa fu ales mako pat wala en yiɗa yimɓe riska en yiɗa yimɓe mara ande en yiɗa yimɓe voɗa en yiɗa yimɓe laaɓa sey moy kanko o laaɓa o voɗa o riska o mara andal o waɗa pat feere mako malla bo ɓe o yiɗani ɗo ɗum masibo on wade mi kudati ala muqamati al-akhtari muhidati bi to don on pat on mari sifan nafika godon hamondo danger je titi mo pa on foti on combattre danger men danger titi mon on foti on wala dum on foti wala odo ida on hawran on défendre danger men don masibo tay julbe hande do kam bi a enen on do wanta ngako wadi ngato ko nen dudi hakkunde mon nafike dudi saka mon do wala ko foti wala ni fa ma je itikadi be amali pat ɗum danger on ngadi daga ko waɗi noon ɗo jota kam masibo ha nder saare habre ma yatoy ha nder saare onon julɓe on o narata onon julɓe on warti on yimɓe mere onon julɓe on ɗo wañotira ɗo naalotira onon julɓe on ko moye ɗani ko moye charru hade musiba ɗo julɓe mari hande jubani julɓe warti kona noon hatta goɗɗo on to o sala be mota ma ko monga goɗɗo feere wiya ɗo fema noon tinano ka kanko no ko hawrima Allah nedi ma ando raqib ay Allah jamete ala mako na to ko hawri mako an ka ko moy labdo seto dume salte ko mako wanganima ko mo labdo dume seto nyorore mako wanganima amma an ka daga yiya goddo ni a juja mo daga andamo do dum masibon kanyu tay men julbi ande ngari me watti kanyu waddi konnago sakamen attakatu be patta otiri he paɗo hokkotiri ɓaawo oɗo titi galni himɓe paɗo wañotiri nden kadi men muskila julɓe hande ko waɗi nifaq ɗo danger mum ɗo wattu ɗum jaɓat dakhiliya wattu muskila nder habre nder saare kono banji julɓe warti hande ɗo moɗo yimɓe moy moɗo huuda ɓe moy moɗo mare moy haaje hayru annabi sa laamidade batte bala hima boni nafsi goɗɗo o nuɗɗinta sey to yiɗan nder ɗikku mako ko waɗani hoore mako nden ka julɓe ɗo sey en pat en yiɗo tirana ko moy khairu nden kam do nden kadme to ɓere ɗiɗaɓre nde timmini hande ndu janga jangirde men be vengen juulata hen sa yimɓe feere wiya min sallini noyi daga hande be vengen juulata to lata noon be yaso c'est be 15 men juula be 20 inchallah juta ka banni men wakkati meɗi men famdi masin ta hoore ko firtana islam atata ɗum ha nawaqidul imani wa tawhid ashirku billah hawran go Allah waɗan go Allah shirku ɗo ko modiɓe tawhid wiyata sarfu shay min wawi ibadati li ghayrillah hosugo nonne gotel nonde woore nder nonne dewe hokkita moy ko luti Allahu azza wa jalla jamu deftere o wi ko waɗi jangata shirku e ko waɗi sen anda shirku ɗo o wi ngam sababuji warata ɗo ngadi me anna shirka a'zamu dhanbin yaqaw min al-insan shirku ɗo ɗum gedde je ɓuri hallugo je ɓi adamajo waɗata shirku ɓuri ɗume hallugo ha gedde pat wa huwa mujibatun li ghadabi Allah ta'ala shirku do foran bi adamaju Allah tikkanamo
wa sababun lil khuluji fi an-nar sababu ko tabi adama juma der jahannam na de ka dole ne ka sen anda ngam ko wadi en vidi men kanyum ge dalje buri mawnugo dum fodana tikere Allahu azza wa jal dum wadan sababu bi adama juma der jahannam ne ka ngam don watande bi adama jo ne kadime dole sew anda shirku ngatata ukka der shirku se goddo anda dum on shirku وقال قال عمر بن الخطاب رضي الله عنه انما تنقض دور الاسلام قروه قروه اذا نشا في الاسلام من لا يعرف الجاهليه عمر اوبي اسلام do firtan bay godum jokkere on bay godum bana bulojo na firta do jokkere on faltata obi to goddo to fudi ha islam do bay gum anda jahiliya on nasi islam bay gono to goddo bay ko kambe be andi ko ni jahiliya ko ni kefera ko be shirku law be andi islam kambe do kabe barata dume shirku ne kaydi men hollugo ne ka se goddo anda shirku ngatata dume o kana shirku wa min al-ma'lum an al-insan yajibu alayhi ma'rifatu mawatin al-khatar ila yatajannabahu ngabi adama jino sew anda nokkuje de hanay ngam o daytare ana tauhid don go kanyum wadi dole men sen jangade men shirk ida bol mai tauhid huwa haqqullahi al-wajibi lahu tauhid do dum haqqi Allah je wajibi ni bi adama se o rewira Allah be tauhid bay go de ma ko wona ngam moy ngam Allah tan ngam may ne katugo dum shirku ne kadme ko dum yata be me be tauhid ngam en wi shirku do bi adamajo hosan dewal mako gotal der de mako kita ko luti Allahu azza wa jalla den kam shirku be tawhid dum yarata ngalabi inna shirka la zulmun azim shirku do dum toyande ma pindire ko wadi ngabi adamajo toni Allah mo tagi mudum haqqi Allah wi o rewa dum do o wi kay dewal kaza kam rewirtama be magal Allah ngam may sababu jidi don wadi dole sen jangade me shirk ngam may wajibi bi adamajo do anda ko ni shirku ngam tata o ukka der shirku nga shirku wi dume yadata be dume tawhid bana yiti yadata be ndiyam ni bani tawhid be shirku enen non bo ngabi adama to anda to anda shirku do o nasan le shirku yeba haqqi Allah do mako dume haqqi Allah do mako o rewa Allah fere mo wa ma khalaqtu jinna wal insa illa ya'budun nen kam to lattinde bi adama do ma shirku do o sifora ma be to ende je buri mawnugo inna shirka la zulmun azim ne kay fami dole ko wadi sembe janga shirku be juriyam ina en jubina ko be shirku o tamma shirku be la de sete ko sehi lawrun wadi revidu on wadi shirku la shirku ji may do fere ha der berde fere don na lawru na ko nan kuje fere o do wa jawmu deftere yidi me sababu go himbe shirku adamu sababu de go shirki fi bani adam umman wala ghulu fi salihin o wi sababu je pura tamunu ko ukkinta himbe shirku fadume wato wal go wala de borde man haydu go salihin ayata mo dibbojo to kulu Allah law to aydi mo yidi satude yake fere do wadante fitina jutta be no do mari Sheikh Muhammad rahimahullah ma be no mari photoji mako na mi ma ne go de mi photo wadi be nayna do jodi o se wadi flash ha goto on lutti dillay mi ma piti télécharge mi tay da photo wayne mai ko le be photo mako ibe dum be dirta ma hangi ndam ma gongani aye jota ala resu fiere be rewa photoji sebo endara photo Ibrahim ko la kana betaka partout na do wulu fi salihin kama qala ta'ala wa qalu la tazunna aliyatakum wa la tazunna waddan wa la suwa'an wa la yaghusa wa ya'uqa wa nasra ebinio himbe anda binu ala sabta ta ce rebetebe mun enon ko tata ce wad be suwa be yaghus be ya'uqa be nasr ibn Abbas bi do pat inde worbe salihin ha himbe anda binu ala salam nebe mai awa shaytanu la qawmi an insibu ila majalisihim ansaban wade ha jodo le mabbe do kujeji fere ko hollata do dum jonde wayne be wayne ko vinda inde mabbe ko no ha do modi bu kaza jodan no ha kaza eno ko wiya dume dum wiya dum be inde mabbe e wadi banni may do dum rewa ka yake dum fudi lawlaw hata iza halaka himbe golari jonta ka be do godu darjini goddo maydo ha don do jodan no be darjini ngal ha don do jodan no be darjini babego be darjini de ndi andal timmi be go maydi warti be rewa be aye jota masalan halara masalan jota hamen do himbe fuddi wada genade na yake fere se goddo fere wanga yemo na onina hikkado sani je paliyata malla bo so de jamdo se to ni hayena de shehon on tori to ni hayena ma kon tori allahum tan hajeji mun to a wadi to na bo kujere sanjita goddo fere sani ma ko yata go yawo tora haje ba ko humta a wadi marché ma fere ce di ma dubi kaza tara wurtai yama to hayena de shehu do ni ay tori moni alaade ko ko hokki sadaka haton ni a wadi dime ni Allah jaba ya wala go dum jaba jango ko wiata mo mi kamido mi wadi jaabi bo
mi accata jangoy mo tata yewre yenande chewre malla bo go fe tefi kugal ha biya mo jonta kato ha yenande chewu do ay bandi me ay ban enam o yaha go o yaha moyta le digo be moyta mo be wosani so mako be wogga ha to nene ya goni o bayanam jangu ko wiata mo warti maccuru yenande san to jonta kana yi kadi ha chewu hokkima enam to kadi ha cede lewru ma do kam 10% kaje chewu to nanon bo chewu do nande rondi be Allah kam to 10% ma dilata to be endima to nanon be yarna ma ko non asala non kan jugo bo abi enta ka 10% ko wari a diwi le bidi tati accident fere mapinde wari a una ko ta igallo ko nawni be wi amato min matidi ma kadi ngam ko daw alkalma be chewu goda firti na ayi kadi to yemi si ameta na kay chewu ko wi bandi be nangirta be pat subhanallah bandi jota bude de pat be yama to mi hokki ma kaza do kaza wadan wadi gogoni an bo Allah jadi ba ma Allah no dinana mo kanna ma ya bay ay ba hunde may malla boto a wade kaza wonde be nda ko tata ma yande may tawma wiya to an ka warti ma ciro be bandi be jomirta himbe be do mari tufuno di fere Allah reno en ne kay mine ka jodugo darji na genale cheikhu yendo wi are wande do islam harmini dum nane hamen do to be jengiro en famata ma hande kan no mari genale ne fu min fu ba me ngamen do mari yenade moy do mari yenade ya yecca haaje bodo humta be wi ibe don fu data rew godumen ne kane ko don wangata men ko burita hallugo hafi kuje par ko buri hallugo do tawido al ghulu fi salihin wato débordement sala kerol haadi mi shani moyen salihin min al mauta goddo mai abiya mo kan kondo wadi saniji men do yaha goddo mai kan kondo riskina himbe o mai kan kondo rena himbe masiboji o mai subhanallah rew lawru wala ne goddo no mai awara joda moita bani doni junta doni pentiro mi do moita be simang na bani ginale panna be ma goddo ada moita barka to e bata simang do bani den kam en vine kadume be wala go adriha do bay godo yenade be mahabe tarna be wada towa ngam be wada moita wada nini be vinda salatu ji goddi fere do pat dum kujeji laabi yarate be me hashir wada joda ha genale go erji kulnidi do jodi woka Allah ko de am bari shehu ni dano maya balde ma ko bo husi Allah amma dum mettiyani dum ondo ayna wala joda haton ya wala zikriji haton ya wala debe godde fere haton hatta dinaka tasboji fere be kada be ma tasboji kaza do ka sai haye na ne sheyuna tasbatare do pat dum masibo ne ka holli men sababu ko gombe ha shirku dume sadugo kerol hayido go moyen salihen may be to goddo sali jon aydi mo kulu Allah may o daga maye ka o sali jon kulu Allah kana jam e bawo may bo ko na firtama to may kan kon mari haaje ma ko mojo shehu ma yaro be futabe Allah ya fofu bi a torana Allah ma hore man ya fo shehu ka Allah ya fidum annabi sallallahu alaihi wasallam o may ne ndu wala mo da ati muhammadan lil wasilata wal fadila wa qasullahu maqaman mahmudan allazi wata mo wala do annabi sallallahu alaihi wasallam kan ko burdu annabi bana mako wala kan fu do mari haaje do amen to goddo may ko mo yo mari haaje do himbe la wiya goddo wala haaje do ngam wadi jota ka homi yarta mo aji damu tafuga kan kon jabo do aje jomu deftero vi jota bo mawdu fere ha ummatori julbe shirku wonana en julbe shirku wona ha men wadana o wi dagal waka be fi fiyaze ummati anwa'un min ash-shirk ha ummatori julbe do shirkuji jur wadi minha ma baqa munzu qurun wa ma zala mawjuda o wi shirkuji fere kam fabbi de fuddi dum don bo ha hande wa huwa al-ishraku fi salihin wargo shirku hadu be hare go salihin wallahi to alari bana sirido alari iraq do alari egypte do subhanallah genale qualité fere Sheikh Badawi kan koni be ko tokki mo 4 millions en wada mo to korara fu Badawi mai godo mo julata o shehu jonka hata a wuro tanta woni yinande ma ko da kuna julude mo ngo
be do orne de dume or argent diamant di fu bobe fere to wadi fapa dume hayanade mako yenade mako do surtout alari to ayti Hussein wala moti motokal nene mako Said Badawi be do la motokora Badawi do kanko be ala to kora kamko do julata ande fende billimo e mo Sheikh Badawi amodi bojo on anon shehu jo mi tokki maju tawi kanko de men kanko di man ginnaji be malaika ko si bo yarbe der usiri be gite be palma be to go wino darne be juli woto min man malaika be ginnaji mi arti tamon juude be kanko di man malaika be moy be ginnaji o julta to kalma ko 4 million moftata hayenande mako ko mi wayra jota kam yanda million mi 4 million ka dole se be wala dum hayenande mako to wadi do économie ji consommation ji ko jeno donc so stage do pat do ayni yake men gawa de jiji bandi salan diam salan dume ko andi pati be taskini wala 4 million personnes be hawra baba goto be wara gallo dilla be wara nyalle kaza dilla ko nande bani impere do wagena fabbi ene bodum jonta dum yotti men Allah reymen amin ga nabi sallallahu alaihi wasallam kala ko himbe watta patana jibi watta babba ko danga wala jibi wara dum annabi jodentina hala dum mere go kabreje haare gari ngena mako annabi jodentina mere go kabreje tata mere wa kabreje jonta warti mere wadi me kabreje e wasal fi ibadati lam bere go kabreje go dum shirku dum don wan nazri beto gan go kabreje go nazru do go darbiya shehu am mi do mari haaje kaza to nini haaje do a humtani am nda ko mi hokkatama haaje go humta go do wadda tum hokkan shehu malla bo min katum humti kaza mi kede 10% 20% mi kede nagge shehu fere be tora shehu mai fere bo biya shehu be tora be tora la qabrire ma ko walla be shehu ma yotti yecca moy yecca nabi Allah wal ukufu inda qabrihim wal godara wakati juko sa qabrije mabbe wa du'ahi min duni la beto go shehu ma ko luti Allah hamede be rewa ko luti Allah azza wa jalla ngam en kamilali goddo o yaadi be sobajo mako o filmi enande goddo o do wi'a mo shehu am halde be jaftidi ladde shehu am matu Allah mata amin mi ande ada wondi be Allah jonta jodi ya sera mako mi shirku to buri do shirku do ha defte men fu deftere burdana mo jengine do hala mi de wal fa inna min judika dunya wa darrataha mra banina wamin no mi kay malahi wal qalami annabi jam duniya be la kala fadum sahuma anda sinta goddo yiti anda sinta goddo aljanna anda skinta mo waydi ata mo waydi anyawna mo waydi wamin no mi kay malahi wal qalami don ande mabo andal ko Allah windi ala ko kalam don bani do annabi jo andina annabi jo anda anay ka lay kullu ma fi samawati wal ardi ghaiba illa Allah wi himbe wala mu andi bir andal birni ngal ka be to wala mu andi ko sali naka yutan o wi mo ya akramal khalqi mali man ayuzu bihi ya annabi jamti uddo teddugo wala mum doggitirta yakito masiboji kallu tawem sai antana hisnami o tora moy annabi jo kanyta to ya ina de gabrije do annabi sallallahu alaihi wasallam ko be umar yow nanu ko yimbe tora saba annabi jo do don faqudum masin ene non wa hadha mawjud mushar fi kaseer min al buldan hab lese judo burna pat mari genale ene fo wala en yotti en mari genale hande do ka jamu wakkile pade en kitan to nana ko be yibande de kadi e ko wadi sinta ka sembe ayilla de do e ko wadi daga to awadi be mota prima fere to awadi be moto personnel fere to awadi be coste fere moto watak bof cede prima fere ko wadi sembe ka sewo do cede genale may ngado seto ala subhanallah hamen fu genale may don jemi kam yeyi amana fu be wala tabiti ya nabi sallallahu alaihi wasallam wi al hadithu sahih gol be na shirka ga fi hadhihi ummati hatta fi awdahi suwarihi wa huwa ibadatul asnam annabi sallallahu alaihi wasallam shirku ukata ummato redo hatta ha suraji urdun bangugo wangugo kanyum de go labbi gabriel warti dawda ko wartay faqad warada an sallallahu alaihi wasallam la taqumu sa'ata talhaqa gabaila min ummati bil mushrikin wa ta ya'budu al awsan annabi sallallahu alaihi wasallam winio dangal darata hatta le jurnde ummato julbe heftita wato ko yimbe on andi lengol ngol kabe julbe be hebda be islam be pat ko wadi wala intira islam wala dime intira islam subhanallah annabi wa hatta ya'budu al-awsan hatta him bere wala wu labbi do wata do wala bi jota labbi don jur goddo fere mar lawru mako hala gare mako hato a hebi hala gare ma do be mo daga ende hala gare ma dum porte bonheur mako to wati hala gare wala masibo tawata mo to le itti bo masibo tawan mo ko do yiwa ko wattata de itta juude mako dum lawru mako na ko na lawru mako labbi may dum kalte jur ko annabi jowi wada pat wadi subhanallah annabi sallallahu alaihi wasallam bi
bako dangal dara do kala ko yahuda be nasara wala hatta law dakhalu jura dabbin la dakhaltum annabi la tatabuna sana man qablakum hazwa al-quddati bi qudda hatta law dakhalu jura dabbin la dakhaltum annabi yo tokkan ko yahuda be nasara wadi hadina mabbe falande be falande fiyande be fiyande hatta ko be nasti ngaska futuro nasan bawi gono ko be wadi hunde hallunde ene fu wada jinta doni en wada mawlid annabi zene watta ayna ko atene hosi ha be hosi ha yahuda be nasara kambe hosi adina ji romen en ko nandi be maju en non bo ha man masalan bar to goddo mai nane hate be dan no hano kure o mai e hate be tan bo haji damutuwa tana julbe do kambe do be irta mo be harime haji damuta kambe kasabe rabe atoy asa dita ka imbe mata mai wala jurude kanyol be irta be jurude be den kambe fa jurude be irta no be habisa do jurude be irta masalan min mi yati sheikh tantawi asharawi mido misra kama modi bo mawdo fasilo qur'an be yibi mo jurude tunde haje be saare ma ko be julbe na de makko de bo may hajirude may idum banni may do be yimbi ci tana jibina ko be yimbi tay banni mo be tana dinaji go to goddo mawdo may mawdo dina ka irata mo atoy sabira mo atoy banni may enen bo daga de wala jurude be rabe atoy asare mabbe doro junta to goddo may ato ko wadi be wartata goddo may do ko wadi da yimbi ci go tana julbe go junta do yimbe pat wayne may kay wayne ka be warti dum wayne bo be warti dum wayne bo be warti dum yimbe bo de sey la masibona dede sunama annabi sallallahu alaihi wasallam kana fal ghayruhu biate hunde yankirte de sharare o wayri be jungo ma to awawata a wayri be dum be dem gal ma acca dum haram ba mo dibbo wala dawa ila lama labo acce be do hunde do hanai malabo to awawata awanya be berne ma way go be berne kay wayna annabi wazalika aka fuli man do gura tampugo imana ko kanyu fo wayne be wartiri wayne wayne bo be wartiran dum min bo e to may ka be warti am ngawndre be irami to be warti am ngawndre dum nasiti aljanna tamina konton ayim biti yahude be nasara ne kadume to andi an bo be wartirti a hadai to be warti ma do mad hakke may amma to andi a hadi na kunna panna ma be moy me holanta tala kay ka Allah sewti dum kaltan kam to goddo mawdon andi ado mari bawde ma amayi be wartirte si a hada min do mi jullo ha mi may pa be irami an ko be birde on wartami to bawdon ba yidi kam be woto goddo may do be wartami ngam pat wi a wayne may o be daraja be filma mo be wada nini wayde do ma ko wala yafindira be mako bikko ma ko wala yafindira be mako law be iramo to do godumi a hadi be wadi a wala hakke amma to andi be wadan baawo ma on a hadai ado mari hakke fu de kadi be ende wol wahala ko larani alamaji kala ko tan julbe ta paddume julbe wala ne kadi do hadiso do sappana men yebre fere ummato nabi sallallahu alaihi wasallam talhaqu bil mushrikina fi din be hewtan mushrikin hadu be hadina bay go shirkuji je he watta najdu watta do be wadan kambe fu watta de men be woti be haton kam ay go fere be o ya wallahi alhamdulillah jota mawlid do min be nasara en do ka pat be mission pa min do foti do madi min dala mawlid jami se wahabi ko tay watta mawlid subhanallah abubakar siddiq radiyallahu an goddo modi annabi de banama ko wala hatta ende hijra fo wadi hijra be annabi sallallahu alaihi wasallam wadi mawlidina wala sa umar ibn khattab wala ali ibn abi talib usman asatu bashara bi janna fa wala sahaba de fo e wala ay mai wala be annabi de boltibe law hande de goddo to tekka palejo fere o yama moyda mawlidi kayda annabi jo mi am fudur be abubakar siddiq da annabi jo sahaba annabi payda mo antani di mo ande aferi on collecta cede on wala ni cede gon dépense sadda ko lutti pat haji baji mo feri be go te fama go na bani tan ne kadume islam do yidi en wona banano islam e woni tan ko wadi non ka en jengi hande do shirku do ukkan ha ummato do ko wala ta sababu shirku bo ko wete shirk en wi bo dole sen janga shirk ngam shirku do ngam kaza ko niddi en wi bo ne ka holli men julbe do shirku ukkan ha mare annabi la taqumu sa'ata ta ga bayla min ummati bil mushrikin wa hatta ya'budu al-awsan dangal darata ni seto le jurunde ummato be hewti be mushrikin ha de mabbe wata be imma be rewa bana de mabbe malla bo be kambe be hefniti be atti wata ya'budu al-awsan ha be rewa dum labbi e wi labbi de non kalite jur nani mo bi hala lawru weru wona ta ko goddo fere go lawru ma ko dum jabe goddo fere go lawru ma ko dum
gida nafsu mako godo febo lawru mako dum ina de sheku mako labbi may dudi masin annabi jogi dum ukkan dum ukki hande kam laka ko en watta banido ngam an katata a ukka haton tunta do masibo ta ma juna beta Allah hukkam Allah lisnam si ay hayna de goddo yena de bako buri hunno goddo ta claim be je wadi staff may wo ini nene do nabe jidi wata claim kone bade na de sheku e soran le dimay fe bala gravier do may be faado be do be sorita ka on may be sipana himbe hosa hora acci mum hebi le dina de sheku wata wata jinde be tay himbe bari haaje le dimay do be mahi be timmini amma jita ka be hosi le dibe gravier be nukki ni wargare be joddini be loti be labbini be do de yana de sheku be sipa hayrona soda jima na lawruna ibe sheku warantama enen ha duniya de ma wiya en ka do amen jabata sey sheku waranta men do kamé waranta men ni to maayi go do ka e maayi fu se kamé waranta men ne ka do hollata ma derdabe jibbe sembe dayta dum sababu shirku inshallah haje ngirde wala sen golon hala non de shirku en timina ba wono inshallah subhanakallahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk sallallahu wa alihi wa sahbihi wa sallam en golbi hala ko laran shirk mi shirku kan ha umma tore do shirku na hajilbe tammi jangu babu mai timina inshallah ha jengirde garoje hade de ko jengirde umari swal hunde fere famtay ko min wi fale tafaddal mashkura ko dum famay hunde fere jamta na alaykum salam dum hunde wore do expression ji fulfulde on tan amma ha islamaka annabi sallallahu alaihi wasallam tufiya annabi jumaina umai himbe fere dabi go annabi jumai dum fikra sufiya on wi'ama annabi jo eggiti do baygo egu gona déplace gon o déplacer o dilli babal en koni babal dime dullangal baygo ni o do hawa o do fira habi wirdata waran o joda mawlidi o waran wala nini kambe be dabi go mai biya annabi sallallahu alaihi wasallam o mai bana be pan mayata de ko julbe nudini na bana sufiyan tabi annabi kam maye o do wanca o do hafu o do no kuje pabbe do yi'amo himbe jurbo do yi'amo o do wara gure paddo do kam islam jabanta men annabi jo mai o don hayatu barzakhia ngena do meji barza o lorta o wara ha duniya be bandu ma kam timmi don biata annabi jo kadi men biata mai amma sufiyan kambe biata annabi jo mai be yadi men annabi jo eggitido gabe kambe be annabi jo mai ha mabbe o do wanca o do wara ha ngawdo o do wara toyto e tibati o toyto o dano ko do pat o wanca duniya o e Paris o e toyto e Senegal o do wanca tum bani do ga annabi jo kam mai na hala wadu go dua e yafindira be mai do himbe wi'a on yafindira do goddo maayi oron masa oron ha makka bido tokka mo nyamala mi wayne do mi yafi mo cede mako Allah jabana Allah jabata wayne do ko to ya mi yafi mo ngam Allahu azza jalla Allah on malaika vindan mi yafi mo la ko vindata dimi to mari metti mo kata mi wona nan way on yafindira yafindi ko na se mi yafa mo yafa mi wonsi o maayi no yafi rami talo goddo fere da goddo jodi ya do andi maayi beri ya fi dama ko reba ko be dada ko pa min hadi min hasni go min furti tammi ajota be laka mi ha hande kone bashir da urandi mimi ni bone mi yari bone mi dimo Allah yafu mi dimo min hasni mo min juta mo kam min bote mi tokka sunna kan nasina kan mi men tere amina ton way se mi ace so dara ma kwara ya fi dama mako re ma kwara be ya fota mi do ka hande ka kawale gamin ni yimo min nasna da min bo yala jiga mo ha hande be laka min toski be min haji be ya fi go be wayni mabbe kan jon be ata way be wartira im alaji makko be fonctionnaire makko to may be wartira way haro ba ko ya fi dama mako way to ya fa no se be sudi se yeso be acca yande min hasti go de fere wallahi lazim aba mi yagara min ni yimo de mi mo hasti mo Allah ya fu min mo de yakebe wari juta kam min ha mi mabay so mo mi yiwta mi mako bi ay na cey so kabe ala be yafi mi mo kay wala mo yafi ne tabi mako
kala mo yidi mo fal yafan mo dum ko tokki mo min kamin juulan mo mi wurti mo mi juuli may sembe ita bida may do ko nay dum mettam beram tan awara laara image wanga itata yeso ma way sebe ya yeso ka arabe yafi dal mako dum yahuda ko nasara to dum woni din islam e ma yakunu bada be hudo pat be arti be robe bari yafi de mabbe na do kana dina Allah kanyu ka yembiti god dinaji goddi fere mi ne go bako danga wada kala ko tanaji be ta padde me en wada en fo wada en golona mo mi yafi ma kala ko tokkatan pat kala ko mi suni mo fa yafa mi kam yafa ma an ko yafa ifa do woka o bo wara bani mi do la hada laysa min ad-din naam assalamu alaykum alaykum salam ko wi hala ko mai aw fere do wata mo ko mi yam go ha jotta e no bana himbe fere be do nyiba kenale mabbe to kala burti wodo go yende may to funa VIP ana yote badum an ka ko betira an kam ko abiyata be to mi mayi min ka yare da ma hape a gidan mutuwa ha mecca ma bote gidan mutuwa na ko jonta ka be nane kam ko mi de may to godon to goddo ma ya gidan mutuwa do en biyo do mari haaje to o mayi do mari haaje do himbe da banina annabi sallallahu alaihi wasallam ya ray ma hatum kam harmini hore ma do mo me ko harmi to awari do ma abi genala be jeede wol ma tan to krebe be jangana ma alhamdulillah goddo fere mi mo sakiti mo ya gidan mutuwa jengi alhamdulillah ay bi do na hebay amma to be yari ma to ay ban do mu'minin assalamu alaikum dara qaumin mu'minin wa inna insha Allah bikum nasallallahu lana wa lakumul afiya to aya gidan mutuwa do en biya himbe temere tan ha gidan mutuwa be jengi do adamai ay bi do himbe noy temere ito asare ma ko naina kanyon de kado ka anon dita ka anon aydi harmine hore ma do mu'minena ko ayda do mabbe to an andi asikini ya wadi kude bode ko witam barjare ma an andi do kana nan harami kam na wato aba wato na to be juli liman silimini himbe di sakiti ka ko di wada tan der julurde rawata julurde kan na buri han hatu min kam en juli to babal don kam hande julurde buri to wala fu habde rene on wada jamaare mon hande julurde banni on woni ngam barjaari do be mata juli be jamaare ay mari fallu jamaa do mari barjaari no gasa jeedidi no gas jeedi so wi on capande tati juli barjaari mon noy bajul fere am barjaari goto nay bata ni kadume no woni juldo ka julta fere mum sey laru gato asaki me ko wala timi do habdu arena ay goyban 2 minutes 3 minutes ay bay me fere wala julda amma juta liman en fere julude fere do kambe tan liman hajarngal to be timmini godo warde min juli jamu fere wala dimon lawbo yake fere do subhanallah bana bamenga min do julude mawnde nde wata sina mangare babe yande jumare kono jumare ma de mangare funde wata anda jumare amma da kabe ma kata o julande julude mi yami julande hunde do mi jarani yede tobi mi yam sofna bana me do to yede tobi do mayon war julu waro sollare waro rene himma to binti tati naydi be baddo vurti on julande jumare julude buri anana Allah hanu ten akhdana alhamdulillah rabbil alamin